KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma KP hokkata on Koorka Thierno Mody do e Piindi TV Koorka Thierno Mody Koorka Thierno jeben jalen beltoro den der galleji men Koorka Thierno hallo mbawden wonde men cere e wende Koorka Thierno Mody woni jewtidi do men Koorka Thierno Mody Koorka Thierno Mody ari yewtude leñol fulbe e findina ne hirjina de weltina bitali ne ibe jamare ko madan ni ko de wawa dum hasam itim wawa ko ra parar fi tout feej ngonne dokke alla de yew ngalano e warñu cellal wonde cellal de yo Allah wal salam alaikum mon fils bingelam argay ko bi mon fils de mona ko ngandu men wana mo fils wana woni bingelam fils ko bingel ko gorko an kam bingelam an kam mata horañ ko ka bonno an kora mbada banger ko ara wirto yim a hulana hertañ amara horan annen min kay horde fay mi do biru jamde aɗa yori guite de anda koye namdade eyyi an ka koor kam korɗo kay aɗa andi leçon goto walla jangganima holon leçon mandu eyyi min sa wi kam mandu wima ko boni sa witi kam mandu wima ko boni ko tawi on ngala éducation ɓenne manen gasa de gasi kay saabu ko mbiɗa kam ko welanin ndiyam ɓofta ƴew ko ɓorniɗa ko gona e lewru korka an ko addani wonde lewru korka ɗum addi ɓorna ɗum ɗo so wonano lewru korka ko ɓurɗum wulde ɓorno toon ko ɓurɗum famdude ko ɓurɗum wadde ala ɓinguelam konde so wonano lewru korka aɗa ɓorno ko ɓuuri ñerde ɗum ɗo est ce que mbattan systéme yaha lawol systéme gos tan an ka boy sular ka sular aɗani mawɗo waga pon kam so naate sular terni min comme cancer inne nde ino jaari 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 mbaɗɗa e tampere ko ɗo koɗɗa e leegal ngal jaari noon caggal so Koorka yewti aɗa waɗa sitien ma ko mbaɗa yiɗɗum yiide na wonnam ɗo numéro ma rokkam ɗo numéro ma mi nappanno tan mi nappanno ɗo andam min ɗino beeli kam ɗeɗo ɗum woni numéro ma mom nodde hen so Allah jaaɓi inchallah jaari ok ƴe o wi ande sitien gosma hay goto anda no foti waade eyyi jaari mom nodde a nani de eyyi machallah ƴeew ange uji makko ɗum sukaɓe mbiyat poto cornel o ko tawi Coca Cola jogui way gonɗo galle kay ko malta tan haabi taƴi ani hay dara probléme haabi fof ko forme yeeso ngo no yooɗi way forme woni ko moƴƴani te forme no moƴƴe debbo machallah Koorka Thierno wona jaari wow gili école ndeysan ay wow daroɗe ni an mi yewnima walla min guri barki cheikh mi yewnima bi ha to kono ɗon to mi yanima addu jungo kadi mi yewnima doole wawi aɗa seli sava aɗa faama rek adun ko noon oɗa tampere wona mawni nag de mene ñaama wecceram ko jolko wiyata ko yaangi beeli gisna barki yoni awol mi ko sera wonɗo mi yewnima
a selli kam moɗum ni yumma en mbaɗi aɓe jam oɗon celli jam tan jam woni toon onon kon eggoɓe to min eggil min eggi wadde jii toon min mais ɓooyani no feewi de min namdo kala mo namdi wiya anda kadi numéro ma kadi majjirno kam nani sehilam joni ko ɗo min koni hol toon ayi nda ayi oɗo oto pourtant tiɗoli legale koni dammal galle o ayi o babira to yarat ɗo ɗo min koni joni yankene hoddiɓe de wasde andodirde majjodirde Allah de hay goranda gueɗe mum de cheikh ay joni aduna so yimɓe jogodira numéro téléphone ngaji e majjodiri wonnam ɗo numéro ma ɗum kay mi heñoto ɗum joni joni wona inchallah wallahi mi yewni mi jaari walla jantaɗo aɗa selli ça va ay way siftori ɗo ko ɓooyi kadi wallahi il faut jewtude mamin nodde mami invité kumtare ɗum ɗo a waɗa ɗum no mi ara noddam mi eminma kumtare gara no mi ara amajjani ciftoren ko ɓooyi mi ƴewren ko safi ara ƴew mi weltimude jaari da fof mami artir mi yewnino wona guiɗelam mamin nodde yaari des jongo wa kalis an ko woni il est l'heure yaltinat kalis o fawen ɗo après ƴeewen kon dañɗen hande keɗo après jehen marché hankkadi ñawli Abdoulaziz min vraiment ko ñimmi haalande mon ko il faut tan manam paamon ɗum par ce que gila puɗɗoɗen waɗe grand place o ha joni enen foof ken yimɓe pewɓe en hay goto e men wona tiriyan gonga noon ko enen jano mbaɗoyɗen ket galle foof natɗen ha Allah woni ko rokki mon te kadi hoolademi tahno ittuɗon kalis mum ndendinɗen o tottuɗon kam mbiɗon pour hande mi ara ɗo mbaɗen décompte ƴeewen ko mbawɗen sodde e tandarma en e suukar en pour mbaɗen kumtari wona ayi hanke no jahanmi nde wurtam ɗum ɗo ɓorninomi kalis o no nannirnomi e poosé temin poos o seekaki poos o yulani no nannirnomi e poosé noon gari mi ƴettumi comcom ɗi ƴettumi pawmi noon hande mi lootima ha paari haydara heddaki so wona arde nannumi junggam kalis wi kam to pawnoɗa kam billahi wallahi kalis mi anda koko saami mi anda min te mayɗo foof noon e yanane mum te mi yiiɗa bakkudinde koye korko wonan non par ce que mi yaltinani hen kawam par ce que mbaɗa andi jonde garan place o welani mum joni noon ko deux solution woni ɗo so tawi no wawi wonde dokkon kam hay suno ɗo ha 3 jours min ma won kawa mo noddimo nelde kam kalis min mi yoɓa kalis par ce que kalis o kalis dental mi yiiɗa ɗum ñamde très sincèrement non kaldu te waɗinomi gacce ni pour mi ara ɗo kaldu kaldu an sa haaldi ni wayno ko enen ko jadaten ko wona gonga quoi non mais non kaldu écoute moi enen dañdi anni o mbaɗoyɗen ket sababu ne en jiiɗi fewnude kumtaji eɗen dokkira haade ko ɗum tasno haalis o majji kay kal ɗum wona haydara an baba yiɗi ɗum wona haydara on est ensemble aɗa andi min mi anda on jawimi mi anda on mbanmi ɓocconde walla mbino komi jawda mon ɓe woni babiraɗo noon puntami min dal miɗon kifamɗo kalta ko woni kaali jiɗɗa wiide an kalis o koko majji wallahi majji bawa baɓiɗi kalis o koko sa et puis on est ensemble quoi oɗon gandi min mi jibinama ko ɓooyi noon ne jibinami nde Allah ne seydi on jibinaka woto jiiye mbeɗa jippini hoorem mbeɗa ara mbeɗa yaade mon jamme ñalawma jaggiron oɗo ko booriye ko kangari walla ko ɓocconde ay diiluji ɗi mbatton ɗo di mi rewide hen ɓooyi aɗa andi woni gonga kaaliɗo so tawi kalis o woɗɗani yaltin ƴeewene peccirɗon ni tan woni haala ka asa baba idi sa ala ko mbawmi haalande mon goɗɗum ko wona ɗum non baba idi aren ko ñimmi paama min affaire triyayagal meeɗa wonde hen kalis o ko Allah hoddiri ko on majji mi anda mi wawa wonde mawɗo kelli fa ɗum woppa gallam jamma e ñalawma eɗen naata e galle janandi ha dañan ko min jogo holare min tottuma kaaliɗo gara hande aɗa wiyami e Abdoulaziz ni ko na ko wonde ko woƴi fammi ɗum bawa idi mi namdoma bolle ɓoyde premier jour no mbannoɗen pen no foti dañnoɗen ha ɗum de mi anda no foti dañnoɗen hol nawnoɗo kalis o wona kalis moftuno kalis yewtere men feewa tan o yaltire kalis o kalis gila mane ganduɗamo a meeɗa andindemo triyandagal walla affaire ɗi ɗon anani hayso o majji nak en jaɓride ɗum Allah ala anni o wonno ko en dokkirat har kadi hayso o majji en kaldu hoto wonno mbiya aɗa yoɓa walla noddo goɗɗo jabrude Allah ala min de mi jaɓani Allah so Allah so tawi hay ko kalis oɗo kalton ɗo en mi jaɓani hen Allah jaltine kalis o ƴeewen ne mbaɗɗen walla ƴeewen min tan baba idi kalis tawi aɗa wulla kam kalis tawi aɗa wulla kam oɗo weccet tawi aɗa wullami a yeddiri jammaji ñalawmaji mbaɗde moon ɗi kaaliɗo no foti lay mbeɗa yaade moɗon ala fof komi wiyata e leegal
baweɗi an wiya pa hujuwer nana yaha pa ɓoccore nana yaha mbeɗa muñi ɗum non c'est bon mami yob kalis o kalis o yoɓata ɗum mami yob ala yoɓata ɗum aɗani ay baweɗi mami yob kalis o a yoɓata ɗum mami yob baweɗi bawiɗi minen kay kalis o ko ni golle puyde mi wiyata sa bawa iɗi sar ko mbaɗa ko fewani yoɗani kaldu ça fait très longtemps enen joddo ɗo e grand place o anani no heɗo rek heɗomi haal ay neɗɗo so hersima nak anda ko kersuɗoma gona mawɗo grand place o an so kaaliɗo ari no wi haalis o ni mi ñaami ɗum poɗɗa ko yaafade mo sabude kaalis o majji gona ɗo an mawɗo kellifaɗo gona ɗo ay wiya on ƴewani ɗum son ƴeewan ko mawɗo kellifaɗo mbiyata mbaɗa men diilo yon manda ko diilo mon kono batton kon on mbiyata waɗami ɗum min an somin jinnoma wadde wadde dil ko haalis korka min mbaɗatama dil wallahi mon jalti somi hersanomo mi wima an e daneji maɗa wayno guinaro élevage ko jiɗɗa fof mbiya kono kalisede o yaltat on jaltina kalis o de so Allah jaaɓi inchallah mbaɗa rasiyon ma mbiya kam e kaare babiɗe somi jaɓi tan peccon ni tan foy mi jaɓa tan peccon won mbimi yalti dege tugole no daña 60 ans mawɗo no daña 13 ans moƴƴi hande jammi ɗum ɗon KP hokkanno on Koorka Thierno Mody ɗo e Piindi TV. Koorka Thierno KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.